bandiraɓe Sénégal, bandiraɓe Sine Saloum, bandiraɓe Gambia, bandiraɓe musidɓe tedduɓe, fedde yimɓe keɓa e ardade Bam Diewonar, Fatou Djouli Diallo, fondateur Alaji Gaynako, trésorière Diewo Diallo, Ousmane Yero Diafé, noddoto noon e 4e édition anniversaire artiste mo e Nalanke, ke Mamadou Yougo Ba, debbo mo wonta waɗe présenté Nalankegal Sine Saloum, debbo keggilo mawɗo, tawaɗo heggil hanke hande, ɗum noon ɓe mbi ko jemma pulagu mawɗo wonata, oɗon gandi kala ganduɗo fedde yimɓe ke Mamadou Yougo Ba, gandon ko fedde nde ganduɗa programme ko kamen tigui en juuɗe mumen, ɗum noon ɓe mbi rendez-vous o ko goto, programme o ko goto, ko ñande samedi balɗe 21 e lewru décembre hitande 2024 toon to Karan Poste. wadde nden bandiraɓe musidɓe tedduɓe oto lutoɗe in paroɗe jeehen toon to Karan Poste saabu ma en jii toon heggil mo en peerayi ke Mamadou Yougo o wi saabu décembre koyen feet ɗum noon taki mino noon parani ko mawni kala garɗo toon ma yi ka feerayi e pulagu min beltina on ha fajar jemma o noon kala garɗo e damale ko 1000 francs CFA tan tottirta min Eliman Ka kala jaɓɓuɗo kam toon yo wiyam massa.